KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe mooftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegaal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawii ko oto ma njogiɗaa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗaa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓataa. Walla naatɗaa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗaa, njoɓirɗaa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗaa, fof ina jogii ko ene ustano ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegaal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeyaa hoore ma, njeyaa jawdi ma, mbemna nguurndam ma. Banndiraaɓe aantuɓe yeeɓde ayaawo habrirde Piindi TV, caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuuli e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, Bajja Abdullahi kam e Aminata, kodda annabaaɓe, gannda moƴƴo jettaaɗo, kaatu kaŋŋe ganndaaɗo, mawɗo jikku ɓurnaaɗo winndere ka Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. Noon calminirɗen halifaaɓe diini e halifaaɓe aada, calminɗen galle Mawlana Nuuru Diini, Nuuru Hammat Aliou Raky. Kono kadi calminɗen ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ardiiɓe en e galle he, tuggude e Baaba Abou Hafsatou Coumba Hamme, haa yettii Daawuda Geddaaɗo Maymuuna Tafsir, Daawuda Mariata Samba Gaysiri, taanum arɗo Girdel. Ko noon calminɗen ɓeen ɓe ngannduɗaa ko gollooɓe ɓe, tuggude e Tata Leyla en, haa yettii ɓeen waɗooɓe peeje haa njeeɗen. Kono kadi ko noon calminirɗen wonɓe ɗo Piindi FM, nde tawnoo ko Piindi TV e Piindi FM to bannge radio to. Kono kadi ne hade men woɗɗoyde, en njettat o mo ngannduɗaa ko Binto Dieng, jeyaaɗo toon to Kaawel, Sam Buubu, e yantude e joom galle makko ne wiyee Ismailu Diallo. Ken dañɓe tokoro men ine wiyee Ba Mody, ko toon to Kaawel Sam Buubu, taw inniri en ɗum ko Binto Dieng. Yantude sehil makko, en calminan mbo ko Madame Ba. Ɗum noon en dañii tokoro. En mbaawa wiyde ko ngol ɗo tan puɗɗiɗen innireede. Won innirɓe en woɓɓe, kono kadi ne oɗo hawrit nde inniri en nde tigi rigi, ene hawrite eɗen mbaɗa émission men tonngoode 133. Eɗen njaarna ɓe no feewi, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko Kaawel Sam Buubunaaɓe. Kono eɗen mbismi suko ɗo batte duuɓi, mawɗo ɗo batte hakkille, jeyaaɗo e nder département Podor, naam dilloowo e dawrugol. En mbatta jooni jooni so wonaa tottude mbo o salmondira e yeeɓooɓe ayaawo habrirde Piindi TV. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum salam, Ba Mody. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Ko adii fof, mi salmini mo onon fof. Mi salmini ɓiɓɓe Senegaal naaɓe. Mi salmini ɓiɓɓe département de Podor. Mi salmini ɓiɓɓe commune mo Dodel. Mi salmini ɓiɓɓe mo Sinthiou Dagno. Ko ɓinngel mooɗon ene wiyee Djibril Bass, ene jeyaa to Sinthiou Dagno, ene dille e geɗe politique, ene dikke geɗe développement fof e nder département de Podor. Ko adii fof, ko mi Fuuranke, ko Fuur mawnumi, ko Fuur njeyaami, ko toon jinnaaɓe ngoni. Ko toon njanngumi kadi aussi. Ngarmi ɗo e Université Cheikh Anta Diop de Dakar. Mbaɗaami orienté fannu ne wiyee MPI, maths, physique, informatique. E nder heen noon, nde mbaɗaami orienté maths, physique, informatique, il y avait un concours en informatique professionnelle. Mbaɗmi heen admis, mbaɗaami heen sélectionné. Donc, no Allah waɗata, njaami mbaɗmi formation professionnelle o. Hannde njaltumi toon, je suis un ingénieur en réseau et télécommunication. Donc, ko yettude Allah e yettude jinnaaɓe, yettuɓe fof. Ko wonaa ɗum ko, je suis un chargé de mission au PUMA. Kadi mo wi PUMA fof, wi ko Moussa Sow Walalde. C'est le coordinateur national du PUMA. Kadi e nder heen, ko mi président accueil et intégration et de la mobilisation de REGEP. Kala ko faare accueil, kala ko faare kadi aussi mobilisation, kala ko faare intégration jeune jiɗɗo liggidaade Moussa walla jiɗɗo yiide Moussa, ko min ardii ɗum. Kadi mi liggiima heen gila e 2018. Ko ndeen mouvement waɗa sosé. Ko wonaa ɗum ko, ko adii ko je suis un membre fondateur de Meriam. Meriam woni Mouvement des élèves et étudiants ressortissants de l'île à Morphil. Kadi mi woni premier président de CSP, Club scientifique du département de Podor. Mi waɗi heen mandat de 2 ans, de 2017 haa 2019. Kadi ko wona ɗum ko, je suis un étudiant républicain, mbiɗa waawi wi ko membre maire Podor jusqu'à présent, et je suis un membre COJER Podor. Donc, Ba Mody, ko yettudema aussi e arde émission ganduɗa hoore ma ko 130 édition mo mbaɗɗen hannde. Donc ko ɗum jinnomi salminde e bandiraɓe. Ɗum noon waɗi fayida no feewi, nde tawno nagge wawa wiide ladde albarke, nde tawno ñande fof ko hen tawata. Biographie o walla dartol gurdam ɗam, fonno mbo min keewi he, hay sinno ko télécom, so tawi min kaali ɗum, emin kaada ɗon, no wawi wonde jewte kewɗe. Kono tan min gartanmi ko hol caɗele ma ɗe ɓurɗa teskade e nder jangde ma? Caɗelam mo ɓurmi teskade e nder jangdam ko première année. Aɗa andi so wi première année, minen, min ko Hayre Law dañi bac. J'ai eu un bac S2, série scientifique. Kadi machallah, classe amen o, ɓe ene mbawi maths, ɓe ene mbawi SVT, ɓe ene mbawi PC. Mais vu que hande Sénégal no wayni, furankoɓe ɓurani waɗde tenté, holno wiyeteni, concours. Nden minen concours mi nana ɗum tan, nandira ɗum tan, parfois ko yimɓe ne kaala walla étudiant ji ngara kaala ma ɗum. Walla aɗa yeeɓa e télé. Eyyi, walla yeeɓe télé. Mais a wawa jooɗa e nokku ma tan, mbaɗɗa bien informé, mbaɗa ɗum préparé kadi. Mo wi concours fof, ko funti hewɓe, par ce que concours a wawa arde ñalawma goto walla une semaine mbaɗa préparé daña ɗum. Donc concours il faut mbaɗa renseigné ɗum. Minen min dañani chance uji ɗiɗon. Ɗum waɗi ko difficulté première année. Nde garmi nde, ɓe mbi kam ko formation académique mbaɗɗa e wadde. Formation académique woni holɗum? Hay sa ƴettama janggo e jaam, tu es obligé ganduɗa ma passa d'autres formations pour mbawa ƴettede. Donc, ɗum kadi min dañi hen caɗele. Deuxième caɗele mo ɓurmi dañde e jangde. Kadi ɗum kadi ko conseil. Aɗa ɓe mbima l'expérience fait la différence. Kadi mi dañi expérience mawɗo. Ba Mody, min kaldo e ma o, je suis un ingénieur en réseau et télécommunication, mais so wonani émission mi haalta ɗum. Bisimilla, kono min dañi chance o wadde. Haal. So wonani émission mi haalta ɗum woni holɗum? Haal, bisimilla. Mi waɗi informatique, mais informatique wona passion am min. Min passion wonno ko wadde les mathématiques. Passion wonno wadde ko wadde PC. Allah yam yidde PC, on m'a orienté en MPI. Nden mi andano ene changé, finalement, comme gasmi première année, ɓe mbi ne changé. Mais nde dañmi concours informatique. Jaami mbaɗmi renseigné, ɓe mbi kam, sa jaɓini amen waɗ formation professionnelle, par ce que école mo gonmi o, sa natira en concours, lewru fof joɓɗa ko 150 000 francs. Soit tu entres par concours, sa daña natir concours, mbaɗa payante. E nder hen, mbaɗmi renseigné certains professeurs, mi yahi mi namdo muɗiraɓe, ɓe mbi kam waɗ formation professionnelle. Ɗon noon, noon goppirmi MPI o, mbaɗmi formation e professionnel o. Caɗele mo dañmi, informatique somi janggi, mi tampira, mi accat. Anda safa jalam ko. Par ce que wona hunde, mbeɗa jangga, mbeɗa dañi hen belam. J'apprends seulement pour avoir la moyenne et j'apprends pour valider. Mbeɗa wawi ɗum, machallah, mbeɗa yalta hen. Mais contrairement si c'était en mathématique, mbeɗa wawi janngude ha 4 heures du matin, taw mi haaɓani. Mi fini 8 heures, mi continue exercice o. Kadi so wonno mat, momi dañani ganduɗa hoore ma won note uji, ken hokkam cuusal yaade extérieur walla waɗde prescription. Hay informatique mo mbaɗmi o ko ICAD, ko ESP, mais mi meeɗa tantude par ce que j'avais des moins de 12, j'avais des moins de 11. Donc e nder hen ɗum waɗi kam difficulté. Gueɗe gongel ngel min yettiren Allah. Jettirmen Allah ko en informatique. So mi waɗani ɗum ɗo hande ɗo e Sénégal, mi dañatano stage uji mo dañmi ɗi, par ce que wonno mat, hay so mi waɗi déposé, mi wawa dañde stage. So tawi kadi mi wonno mathématique, mi dañata des prestations, contrat de prestation mo dañmi. Par ce que hande, alhamdulillah, j'ai 18 mois d'expérience professionnelle. Ga ko prestation, ga ko CDD, ga ko ɗum ɗo, mais ɗum ɗo fof e waade noon, ɓe anndi kam si mathématique mbaɗno si juuɗe leydi, mi dañata ngal ɗon geɗal. Mais kam ko mbaɗon conseillé neɗɗo, passion ma rew ɗum. So wiɗi yimɓe mbiya, Sénégal ko ni way, walla wuro mon ko ni way, ni way, passion ma ko nden mbawɗa yaltude hen. Par ce que aujourd'hui, on a besoin que des meilleurs. Donc, si tu fais parmi des meilleurs, toujours a ƴettet. Donc, ɗen caɗeele kam, min kam mi dañi ɗum e jaŋde. Tigi. Laaɓi cer, tigi en mataw en fannu fof mo keɓɗen no mbirumi ni, ene wona yewtere tan huɓtidinde nde ngannduɗaa ma en mbaaw heen yewtude. Caggal mum, holɗo ngadiɗaa gollaade? Ngadimi gollaade ko ne wiyee Puma, 2019. Mi dañi licence am tak, dañmi stage. Nde dañmi stage o, stage de 4 mois. Après, dañmi prestation de 4 mois aussi. Eyo, prestation aussi ko no mbiyatmi tan, arsugo yahata ko haaju mum. Eyo, jour mo ciññimi prestation nde, ko un jour corona naati Sénégal. Donc, a waawa signinde prestation tawa a dawaani, mbiya aɗa ñaago joomum wonde ya hokke CDD walla ya dañ emploi. Ko ɗum tagi hawre confinement, personnel o fof usta. Yimɓe no ngudda. E yo yimɓe no ngudda, aɗa jooɗi galle mum, aɗa heɓa salaire. E nder heen noon, min aussi, mi waɗaani osé wiide min mbeɗa yaha, mbeɗa ɓeyda. E nder heen, mi woni centre calcul. Centre calcul woni gon université o. Kam mbiyata direction DISI, direction de l'information et des systèmes. Direction informatique et des systèmes d'information. Mi waɗi toon 4 mois aussi. Ko centre calcul mo ngannduɗaa hoore ma ko données ji ɓurɗi heewde ɗo e ce qu'on appelle Cisco. Woni matériel Cisco ɗum. Matériel Cisco. Ko toon ngannduɗaa hoore ma ɓuri waawde wuttire, kadi toon mbawɗa naatde haa mbaawa waɗde maîtriser ko ɓuri heen heewde dans le domaine de télécommunication. Donc, e nder heen mi woni SDE aussi. Mi waɗi ɗon stage grâce à mon père, Dia Mamoudou. Donc, mi waɗi ɗon stage à SDE. Donc, ko ɗum, mbe sikki ko, ce sont ces trois entreprises ko mo ngoni. Firti ngonduɗaa koye Moussa Sow? Walalde. Walalde. Hannde so tawi ka jogiiɗo ma mbaawɗen ɗum wiide ko Nele, chargé de mission, mbele emin mbaawi anndude holko woni darnde chargé de mission? Ok, question mo posɗa ɗo heno, yama taw wonɓe nganndaa ko woni darnde chargé de mission. Mais minen kam amin nganndi ko woni darnde chargé de mission. Kadi ɗon mbimami ni tan ɓooyani ko ngummimi voyage. Voyage mo min ngummi o ko ligginaade président de la République. Ligginaade ngannduɗaa hoore ma parti politique mo yimɓe ngoni o. Kadi ligginaade hoore ma ngannduɗaa hoore ma ko faare développement du département de Podor. Ɗum woni rôle chargé de mission. Min kam Liggey o no wayata? Aɗa anndi wonɓe ngannduɗaa pour yimɓe ɓe, yeeɓooɓe ɓe, ɓe ɓura faamde. Holko woni tan darnde mum? Mbiyen rôle Darnde mum, chargé de mission, à vrai dire, ko poste politique. Ɗum kam jarani woɗɗoyde. Ko poste mo ngannduɗaa, ko poste qui est purement politique. Mais ko poste mo ngannduɗaa aussi, a ligganoo ɗo mbaɗɗa chargé de mission ɗo, comme no minen amin ngoni Puma. Oɗon ligganoo Moussa Sow. Amin ligganoo Moussa. Oɗon njaha e mum. Amin njaha e inauguration ngaji. Amin njaha ngannduɗaa ma kala ko faare réalisation de Puma. Amin mbaɗa expliqué kadi aussi Puma ko yaata e dow mum. Chaque mission ma won yaaɓe. Ewa, heddo chargé de mission ngaji ne keewi, yimɓe fof ma liggidaade, yimɓe fof kadi ma yaadude. Donc ko ɗum woni rôle de chargé de mission. Chargé de mission wona lewru maayi tan, a addi kaalis ma a jooɗiima, non, non. Yimɓe heewɓe ene ƴetti oɗon côté. Mais quand même, chargé de mission minen mami ngoni o, ko chargé de mission mo ngannduɗaa hoore ma, amin liggo, amin njaha, amin ngarta. Kadi ngannduɗaa hoore ma ko On njaha e nder leydi ndi walla caggal leydi? Alaa, ko ɗo tan. Eyi, ko ɗo tan. Ko fuɗɗi ko kam, min njii ko kam, ko ɗo tan. E nder, kadi en général, ko faare réalisation ngaji ngannduɗaa hoore ma e entreprise mo min ngoni o woni Puma. Ko parti o fota nder ɗon walla ko Puma tan gardiɗo, hono hannde Moussa Sow, en calminiimo, en calmini Nene Penda Dieng, Penda Dem. Ko kanko tan cawni ɗon walla kala jaaɗo e parti APR kadi oɗon ngollondira e makko? Eyo, a posé de question. Moussa Sow ko on woni leader am min. Kadi on woni leader ngannduɗaa hoore ma kala suka walla kala étudiant gonɗo e nder mouvement ne wiyee Réseau des jeunes pour l'émergence de Podor. Minen kam ko janngina men. Kala leader politique APR, ma min mbaawi liggidaade, yo mi liggodu e mum. O meeɗa waɗde amen autorisé yo mbaɗ attaqué gonɗo leader APR. Kala jeyaaɗo e Benno Bokk Yaakaar, kala liggantooɗo kene ɓeyde président de la République, Moussa Sow ene yaadi heen. Donc minen, ko kanko min liggitoo, firtaano e heddiiɓe, aɓe mbaɗi ɗumen contre, walla heddiiɓe so teli, min mbaawa tellidaade maɓɓe. Mais kal joho e jaɓɓal pour ɓeydude président de la République, amin caggal Moussa Sow, amin caggal muɗum. Donc ko ɗum, ganduɗa hoore ma, no question ma o jimmi jabtade par rapport e leader, d'autres leaders de Tigi. Département. Joni an ka gardiɗo sukaɓe étudiant ji, mbiyen ko wonɓe e nder département Podor walla ko? Bon, département de Podor, malgré les tendances, hande ne heewi mouvement ji, aɗa andi tendance nani département o. Won ga en ko, won wiyoɓe ga ko kañumen gardi étudiant ji département de Podor. Won wiyoɓe kadi o nduro fannu kadi aussi, kañumen gardi département de Podor. Département de Podor. Donc, minen kam, domaine mamin goni, nous on respecte la coordination. Nous on respecte la coordination. Pour l'instant, maire Podor, min mbaɗi nga ganduɗa ma ko comité. Comité waɗi gardi ɗum wiye Balom. Minen noon ko staff o min jeeya. Ko won commission tan min ƴetti hen. Kono kala ko disnodire kam, kala ko en watte kadi ko minen fof disnodirta. Donc ɗum woni maire authentique. Hande, beela kam to banggue kadi ne, e Moussa Sow, oɗon pamodiri e mum? Woni hol ɓen? Woni sukaɓe étudiant ji tan, ɓe ganduɗa tawa ko dilloɓe, eɗon mbawi jopade ɗumen, kono wonɓe APR walla tendance uji ɗi no gonirni, onon tendance moon oɗon jaaɓi, ɓeɗo kam ko caggal Moussa Sow goni. Fof ne jaaɓi. No mbimami joni joni, kala ko wallata président, kala ko puusata président ha wona, Moussa Sow no caggal mum. Maire Podor wonan ɗo ko président de la République. Maire Podor ko étudiant mo ganduɗa hoore ma, taw ko janngude ene waɗa politique. Ɗum woni étudiant républicain. Donc e nder étudiant républicain mbaɗi fedde e wiye maire. Maire noon wona maire Podor tan, ko maire national. Donc no mbimami nani ni, kala ko wallata président de la République, kala yaaduɓe ko woni caggal président de la République, Moussa Sow no caggal ɗon. Mi, won ko jaaki mi, maire so tawi ko sukaaɓe ɓe, ko eɗen mbaawi wiide ko sukaaɓe yaaduɓe mawɗo leydi o tan, sen ngarti e fannu goɗɗo. En njii, Roma Jarriba ɓennuɗo, woni élection locale ɓennuɗo o. Nde résultat o yaltoyde, wiya résultat mo Podor o wona moƴƴo, fotaani noon. Mais mi Législatif yiyaani walla local? Local. Local. Donc, wiya fotaani wonde. Hay législatif mo ni ko wayi noon waɗi. Sabu Seek Yérim wino ɗo ko yimɓe toon ko ɗaale. Par ce que ɓe ngarti ga ɓe mbi kadi vote Podor fotaani noon. Mais min njiyaani njaltuɗon, tawi ko noon koye mawɗo leydi o ngonduɗon. Eeyi, minen min njalti, COJER yalti. COJER yalti, on a fait des points de presse, mais no mbiɗa ni tan. Amin mba konngol so ruufi ɓoftoraako. Donc, haa jooni yawraani, minen amin njogii ɗemɗe amen, amin mbaawi jaabaade. Donc, so neɗɗo comme haali département de Podor ko waasa anndude. Eyo, par ce que hannde an département de Podor njeeyɗa, min ko département de Podor njeeyami. Mi sikki so jangde ne haale aussi, alaa ɓurɗo département de Podor jannguɗo ɗo e Sénégal. So leader uji ne kaale, alaa ɓurɗo men heewde ka leader uji ɗo e Sénégal. Enen hay so wonaano dorde politique ni, ko faare ganduɗa ma geɗe entreprise aji goɗɗi, entreprise aji privé ko ɓuri hen heewde ko jiira ko département, sukaaɓe département de Podor ngardi ɗum. Donc hannde so wonti ko miijaade haqqilantaagal e miijaade ganduɗa hoore ma pour neɗɗo o haa ƴeewa mo waawi mo rewi, mbi sikki département de Podor wona kañum e kalante hannde holko pour waɗde walla holno pour rewde. E nder heen artude e question mo kalɗa o, département de Podor fuɗɗi tinde laamu ke président Macky Sall. Gila 1960, laamu arɗo en, puɗɗen tinde laamu, ngannduɗen laamu ne woodi, ngannduɗen, ngannduɗaa hoore ma, laamu en yecciri yimɓe ɓe fof, ke président Macky Sall fuɗɗi. Maître Wade noon? Maître Abdoulaye Wade fuɗɗi noon, kono ko président Macky Sall yettini fof. Moussa Sow en ko toon peeñi de, mawɗo ma. Moussa Sow toon peeñi, toon feeñi. Moussa Sow ko toon hacciri, omo ga wotto, kadi so Allah jaɓi, inchallah, kadi hirande kadi aussi o hirtirto koye Macky Sall. Kono noon e nder heen, ke président Macky Sall ɓuri yiira, surtout nous les gens de l'île à Morphil. Surtout nous les gens Holko njiiɗon? Holko Podornaaɓe njii? Holko Podornaaɓe njii? Min mbe waawi waɗde mo cité tan. Ko piment waɗi d'abord. Bisimilla, ɗum cohli. Ɗum ɓurɗa sohlude. Holko piment waɗi? Ok. Aɗa anndi so wi piment, so wi mbeɗa haala réalisation ngaji piment mbaɗɗi fof, wa gasde jooni. Jubban min heen hay Mo mi jubban heen, kono il faut mi jiime portable mo. Seeɗa, so tawi kay, aɗa jaɓini. Bisimilla, bisimilla. Mi naatata e groupe o seeɗa pour quelques, par ce que réalisation ngaji fof, mo jiiɗa. Réalisation ngaji mo jiiɗa ɗi fof, Podor, département de Podor, walla dans les 10 régions frontalières, Pima waɗino junngo muɗum. Kadi alaa wuro mo ngannduɗaa hoore ma gonɗo e département de Podor, mi de mi yiyaani, taw ngannduɗaa hoore ma ɗum ɗo waɗaani junngo muɗum, comment dire, Pima, Pima tareeji, tareeji wuro amen. Tareeji won ko waɗa ɗon. Hami arti waɗan ma ɗon, parce que ɗo jooni holmo nganvoynomi les quelques réalisations du Pima. Ok, fad mi naare groupe o ɗo. Kono wadde onon jooni ko ma wona e groupe, alaa ko mbinduɗon jogiɗon? Alaa. Ene heewi, woni hollum? Ko, c'est-à-dire ene fecca, woni côté éducation holno waɗira, côté santé holno waɗira. Min so mi haalima woni jaŋde, cellal ɓalli. Jaŋde, cellal, fof holno waɗira, fof nan ɗo en waɗa lycée. Après min coftal ɓalli aussi, woni sport. Woni sport fof. Pima alaa fof, alaa fof ɗo acci. Pima hannde. Mais côté nguura ma taw Pima dillaani toon. Côté alimentation. Fof projet, parce que Pima waɗi financé, ngannduɗaa hoore ma, ko wiyee poulailler. Poulailler o nan ɗo Darel taw côté amen dans la commune de Dodel. Darel heɓi poulailler. Mais waɗaani ko wayno pisciculture aussi, mais alaa heen. Woni nehgol liɗɗi, nokkuuji liɗɗi nehetee. Fof, pisciculture waɗa Madi Ndiaye. Pisciculture wonɗo waɗa côté Richard Toll, mais ɗum ɗon kam wona ɗum ɗo. Ok, quelques réalisations du Pima dans le département de Podor. Monsieur Moussa Sow, coordinateur national du Pima, maire de Walalde. Domaine santé, on a ambulance de Kaskas, on a ambulance de Madina Ndiaye, ambulance de Dumgolaw, ambulance de Djoudi Diaby, ambulance de Walalde, ambulance de Demet, ambulance de Sinthiou Dangde toon jeeyami, ambulance de Daara Haleɓe, on a ambulance de Dodel, ambulance de Gamaji Sare, ambulance de Ndiayen Pendaw, ambulance de Mboyo, et poste de santé de Sinthiou Amadou Meriam, commune de Bolo Mbirane. Ɗon nayi tareeji ɗi alaa heen. Eewa. Alaa, mo ara, parce que min ma ko domaine de santé, kadi neɗɗo waɗi waawa waɗde fof. Mais santé ɗo, ɗum kadi min ɗo wonɓe ɓe nganndu tareeji naaɓe, heɓe financement ngannduɗaa ma taw ko DER. Taw ko ngannduɗaa ma ko sababu ko Pima. Sa yi domaine de l'éducation, on a huit salles de classe. Bokki, Dimat, Bodori, kamɓe fof ɓe keeɓi. On a 300 tables de banc lycée et collège, case de tout petit de Walalde, case de tout petit de mairie, construction de mur de clôture de Nder Mbos, Siwru Thiambe, école primaire et collège, case de tout petit de Galoy. Si naare domaine hydraulique, on a forage. Mais toon haa jooni tareeji araani. Kalɗa ko ɗo ko haa jooni. Domaine fof ko kalɗa. An question mo poseɗa o, ko réalisation de Pima dans le département de Podor. Alaa, département de Podor. A nani on nduttor tareeji, on njawna e tareeji ma Arsala Jeewi. Domaine hydraulique, on a forage de Thiakhale. On a forage de Daara Haleɓe. Kadi wona forage uji ngannduɗaa hoore ma forage uji tokos, a yi mo Daara Haleɓe o, parce que ko ɗum ɗo won ɗon, a ziyara on. Bisimilla, bisimilla, jokku. Ya Beelu Coy, ya Cila. Ngannduɗaa hoore ma ko guri ɓurnoɗo yejjireede. Le point fort de Moussa, guri mo yimɓe mbiyata ene pamɗi ɗe walla ɗum ɗo ɗum, Moussa ko toon heewi waɗde. Mata safa Ndiaye, comme no Cila, Barkeeji, a yi Beelu Coy. On a aussi Gogo Salbe, on a Alwaji, commune de Guédé Village, puits amélioré, cinq équipes équipées, réalisées par des AMO dans le département de Podor, Ngourel, Baydalla, à Bokki. Hoya près de Wande, waɗi village uji, mi wawi ɗum lirde. E wonde ɗum ɗo, ɓinguel Seno, le jeeri do Ndiaye Pendaw. En cours de travaux. Bimguel Seno. Bimguel Seno, merci beaucoup. En cours de travaux, on a Wuro Alpha Ly, Siwalɓe, woni nder commune de Doumgou Law, domaine de transport pluvial, dotation de pirogues motorisées, on a Cubalel, on a Doungel, on a Walalde, on a Demet, on a Wuro Madio, en cours de confection par deux pirogues mémorisées pour Nder Mbos et Ɓokki. Domaine d'administration, aɗa anndi kam, Pima kam accani haydara, administration frontalière. Poste de police Djoudi Diaby et poste de police aussi gonɗo Miss mbaɗaɗo Maharo Demeto, ko Pima waɗi ɗum réalisé. Douane, police fof woni sous-préfecture de Kaskas, sous-préfecture de Salde. Domaine formation, 354 jeunes et femmes dans le département de Podor, en boulangerie, pâtisserie, restauration, pisciculture, a posé ɗum nani, embauche dauphine, maraîchage, transformation et conservation du lait, transformation céréale, et cetera. Ni heewi. Min, ɗon kam gasani, mi naati agriculture. Plus de 140 motopompes octroyées aux producteurs et de 250 hectares aménagés dans l'île à Morphil. Autonomisation des femmes, appui au sein de la commune de Fanay. Kala ko jiiɗa ɗo fof, fof, fof. Ɗum ɗo fof ko PUMA waɗi ɗum? Ɗum ɗo fof ko PUMA waɗi ɗum. Domaine aviculture, on a six fermes avicoles. On a Ceenel Sakoɓe, woni ko nane mo poulailler mo namda ɗo ene, Darel Mar, Cubalel, Diaw e Nguy. Cinq mini loterie, on a Kaƴon, Walalde, Hayre Law, Pete e Mbolo Birane. Domaine électrification de Hayre Poste, Windu, Windu, ɗum ɗo, an ɓuri andude ɗum ɗo, ɗum gure ɗe. On a domaine infrastructure, pont de Hayre Poste, pont de Aram, en cours ouvrage de franchissement autour de Diayga, piste de Diayga. De Diayga, piste de Djouɗe en route de Lila, de Lille, ɗum ɗo windi ɗo ene e Fonde Elimane. Allègement des travaux féminins, plus d'une centaine de moulins, décortiqueuses à mil et à riz, distribués dans le département de Podor, activité générale, dotation et tout. Donc, taw jiiɗa e financement des jeunes e jiiɗa aussi d'autres emplois mamin gandi. Kono foti kalɗa ko ha joni tareji. E tareji ma ar Sala Diaw, inchallah. Min kalduɓe coordinateur national PUMA. Mais tareji no paama. Tareji noon. Commune Guédé village, accaka caggal. Commune Guédé village, kalɗo ko gotol. Onon garon fof ndiwon. On gandinat min wuro ngo. On ngala hen neɗɗo. Mi wiya tareji naaɓe yo daro. Ala, ne waɗi Hafsa Diallo, Hafsa Diallo, Hafsa Diallo. Hafsa Diallo, c'est chargé de mission. Hafsa Diallo nan toon. Donna e tareji. Décollé, jeeri ha waala. Ala hen limta biddi. Gawde boofe. Hafsa Winde Ɓoƴƴi. Winde Ɓoƴƴi. Mafre. Fof ko hen jeeya. En calmini Anna Anne, Madame Sy. Madame Sy. En calmini mo no feewi. Kono joni joni, mbela to banggue oɗon jogui jokkodira ɗo banggue communication, par ce que ɗum ɗo kalɗa ko ɗo golle, wona golle pamɗude. Merci. Te min, c'est une première fois mi nana ɗum. Mbela to banggue communication ene yalti ɗum ɗo kalɗa ko ɗo? Ok, aɗa andi ɓe wawi banggue communication ko président horum guildo. Aɗa président ko waɗi ko kadi aussi ene heewi ɗo e Sénégal. Mais a Kono haalaka. A yira communication ne yaari no mbiɗa ni. Ta Ablaye Wade ɓurno heewde communication. Hande président ko waɗi ɗo ko so tawi omo jogino ganduɗa hoore ma, yimɓe wawa waɗde communiqué dariɓe. No mbiɗa ni leader uji pour yaltude walla woɓɓe yaltin kalan président ko pour wadde. Hande ala jotto ɗo wi yiyani ko président o. Sa yi min mbiya jiyani tan, ko wonde communication mo mbiɗa o yahani. PUMA hande, amin jogui cellule de communication. Amin jogui cellule de communication aussi. Ɗum ko nder administration o woni. Kono cellule de communication na waɗa haqqe bawɗe mum. Kadi hande département de Podor walla mbi wiya dans tout le Sénégal. A yi ñande nder Assemblée nationale ko opposant ji mbaɗat apprécier PUMA. Woni vote budget ñande no. Opposant ji woni ganda hoore ma, oɗo woni, comme no oɗo Oumar Yim no woniri Benno Bokk Yakar ni. Oɗo Birane Souleye Diop. Kanko ƴetti parole. O wima ko PUMA waɗɗo e Sénégal ko hay goto suusa wiide PUMA liggaki. Gila opposant mo ganduɗa hoore ma, mbeɗa wawi wiide ɓuuri wawde manipuler leydi ndi, mbawi wadde reconnaître PUMA liggima ɗo e Sénégal, saka haale département de Podor, saka haale les 10 régions frontalières du département de Podor. Donc hande no mbiɗa ni, communication bien vrai ko ne yeehi. Yahani. Ene yeehi. Kono noon, kalɗa ko ɗo, no mbiɗa ni, d'après les réalisations du PUMA, communication no wawno ɓurɗo hen. Ene wawno ɓurɗo yeehi ni, mi fuɗɗi ɗon ɓuri. Ene yeehi. Mi yeehi no fuɗɗi ɗon ɓuri yeehi, dal. Kono inchallah kadi ma ɓurɗo, par ce que réalisation mbaɗa ɗi fof mbayno leydi. Ah, tu viens de dire que ko mbaɗi ɗo cité ko fof, a meeɗa andude PUMA waɗi ɗum dans le département de Podor. Donc inchallah, ma ɓe tinnede. Kadi no mbiɗa ni ko hande zone uji, Moussa Sow, zone uji ganduɗa hoore ma, de l'APR fof, kañum e pour nanngude e programme o, mbasa wiide ganduɗa hoore ma ko zone uji REGEP pour wadde communiqué ko faare PUMA. Par ce que hande kala ko PUMA wawi wadde fof ko bilan président Macky Sall. Kala ko PUDC wawi wadde fof ko bilan président Macky Sall. Donc ɗum mbaɗam lancé message à tous les étudiants républicains et à tous les jeunes républicains. Ene wayno hojomaji men koko goɗɗoy hadde 5 tan mbawɗen wiide mbo keddorɗen, saabu, kalɗa ko no heewi machallah, kono ka gando. Kalten koɗo banggue politique hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr, haɗi yimɓe ɗanade, yo ñaawe ñaawaka, doyen des juges noddi, noddaka, ha nana ƴettodir, onon wonno kono hol Pastef. Oɗon tan ɓe kaala, ɓe kalta, onon Pastef tan kullo, holno wayni? Aɗa andi, a wi min kuli Pastef, aɗa andi ɓe mbima, bamɗi ne kana dewaɗi ne gof, mais ɗum dogna ko sukaɓe. Eyi, ɗum dogna ko sukaɓe. Est-ce que on kulaani? Alaa, min kulaani. Dewaaɗi ne ngoofa, bamɗi ne kana, ɗum dognata ko sukaaɓe. Sonko, so yiɗi o nodda ɗo concert de casserole, so yiɗi o nodda ɗo yimɓe, so yiɗi o adda booluuji, walla o adda barmeeji o honnga, ɗum hulɓinaani les militants de l'APR, saka haalen les leaders de l'APR. Kadi saka haalen ngannduɗaa hoore ma chef de parti de l'APR. Ɗum kadi tagra aussi, on waɗa manipuler yimɓe haa mbaɗa tourner le page. Sonko ko jiiɗa mambo ɗo ko, ya concert de casserole, yaade ga en tournée ɗum ɗo, ɗum fof ko o yiɗi ko waɗa tourner ngannduɗaa hoore ma page mo kalɗa ɗo ino Adji Sarr Sonko. Procès o kadi ma waɗ, so Allah jaɓi. Ko fammini yimɓe geɗe gootel. Ñande no yalti, o wi waaji ɓe ngaddan preuve. Ɗum ko Sonko haalni mi communication, mais ko wiya confrontation. Min mi waɗani droit. Mi waɗani droit de. Mi meeɗa waɗde hay droit ngannduɗaa hoore ma ko faare goɗɗum. Mais kam hay mo janngani droit ne anndi jour de confrontation won holɗum. A haalat o haala o ƴeewa ko winda PV ko, est-ce que ne hawriti? Wona jour nodda pour preuve. Ɗum yo yimɓe ɓe horo keɗo ko haalata ɗon ko, parce que so tawi noddama pour preuve, nden so yonti ma yi ko Maître El Hadji Diouf en mbaɗi golle mumen. Gongel ngel, o wi waaji ɓe ngala preuve. O yalti ñande en heccenki ɓooyani ni. O wi aɓe jogii preuve, kono ko monta e communication makko. Noon o wi. O wi aɓe jogii preuve, mais preuve o ko monta. So yaha woyi seeɗa, aɗa holto ƴettoro? Ko waaji ɓe jogii preuve. Wona o wima ko waaji ɓe ngala preuve. Ñande no yalti o wi aɓe jogii preuve, kono preuve o ko monta. So yalti gongol, so Allah jaɓi, inchallah, mo andini yimɓe ɓe kanko, ko Adji Sarr wiyano ko fof, Sénégal naaɓe fof, ala fof ko mbiyan Adji Sarr, kono so Allah jaɓi, inchallah, hay gooto tawaaka noon, min mi tawaaka. Goɗɗo e goɗɗo tawaaka. Go fof ko haala ko minen no ko Adji Sarr haalata ko, ene yenni amen kadi, ene henni amen kadi. So Allah jaɓi, inchallah, so procès waɗi, Ousmane Sonko ko naara. Oɗon njaɓan Adji Sarr, on njaɓanta Ousmane Sonko. Hol sababu mum? Hol sababu mum? Min mi salnaaki Ousmane Sonko. O waawi haalde wonde o jaɓene, mais o waawi haalde wonde kadi o salne. Aɗa on calli ɗum o. Kanko ormo ko nde yahata nde. Wona membre APR jolnimo oto. Wona membre APR sonnimo gasoil o. Wona membre APR sonnimo oto wimo wonde ar. Wona membre APR hokkimo rendez-vous yo ar. Ko kanko ubbi hoore makko. Kanko o adda neɗɗo APR jolni Adji Sarr e oto. Ala, e yo, ala, ala, mi haalano ono koti. Kanko ubbi hoore makko. Eyyi. O addani hay chauffeur makko. O yaadani hay garde corps makko. Kadi c'est en plein couvre-feu. Kecce. Emo jogii droit yaltude. Kecce umminta mawɗo. Emo jogii droit yaltude. Fat omo jogii droit yaltude, mais nde yaltata nde, o hokkindirani hay rendez-vous ngannduɗaa ma o membre APR. O yehi min yo jaɓan yimɓe ɓe. Yo jaɓan yimɓe wonde ko min nowi hooram. Ay neɗɗo so jaɓi hay anndi ko kanko nowi hoore makko. Mo tawirɗono. Nde yehi toon nde o tawanto Macky Sall. O tawanto ngannduɗaa yimɓe Macky Sall. Mais so tawi ko montage wonno ɗum ɗo yimɓe Macky Sall, ko policier ji tan darnata ɗon tan, Adji Sarr wulla tan, policier ji cokam. Ɗum ɗo so wonno complot état, walla so wonno ngannduɗaa hoore ma état waɗa hunde, état so feliri waɗde comploté Ousmane Sonko watta faussé. État waɗata étudier dossier, hay so tawi dossier ne yaha 5 ans, haa ɓara oɗon dossier. Donc yo anndin yimɓe ɓe, o jaɓan yimɓe ɓe wonde ko kanko nowi toon hoore makko. Ko nowi toon hoore makko ko yimɓe fof majjani ko nowi mo toon. Ɗum noon hoore makko arti ɗo o wiye complot. Kadi le fait de créer un complot ne fait pas l'existence de complot. Ɗum noon, a jaaraama. Mawɗo leydi o ina wiya na waɗa troisième mandat. Mbele ma yaadu heen? Min, a nana kalaman ko de. Travail mo mbaɗata o, ko pour président Macky Sall. A jaɓi kam troisième mandat wonede? Wona troisième mandat. Pour président daña deuxième quinquennat muɗum. De, ay, onon, ɗum minen amin jaadi ɗo heen. Chargé de mission makko. A faami, wona question chargé de mission. Ay, sa haali ɗon, sa haali ɗon tan. A nani ɗum. Sa haali ɗon tan jiigor. A tagi deuxième quinquennat. Woto mbiye deuxième quinquennat, mbiye tan troisième mandat. A nana kalaman ko mbimami. Ɓooya kam min ngummi Fuuta. On est en train de monter des cellules sous l'ordre de Moussa Sow Walalde, avec les membres de REGEP. E waɗi kadi mouvement rewɓe e wiye FASEP ene rewi caggal Moussa Sow. Pour l'instant, min mbaɗi ɗum 2018, avant 2019. Moussa wiya ne metti yiide noon. Fat, eyyi. Avant, Moussa fof ɓuri webde Moussa, yimɓe fof mbi Moussa ne metti yiide. Moussa fof ɓuri ɓattade population. Mais mi jofno ɗon. 2018 min mbaɗi noon. Min mbaɗi monté des cellules. Hannde ko 2023 min payi. Min ngoni ko waɗde renouveler ces cellules là pour préparer le terrain, ngannduɗaa ma président Macky Sall haa waawa dañde deuxième quinquennat muɗum. Donc pour yiɗde wiidema, on njiɗi yimɓe ma mi wira troisième mandat, deuxième quinquennat président min jaadi heen, kadi nde min nganndata président nde minen min ngannda mandat. Min nganndi tan ko liggotooɗo. Ɗum noon, Djibrilu, vraiment, yewtere nde na weli, kono hojomaaji ɗi ngasi gilnaani. Ɗum taki vraiment ka ganndo, kono kadi ka soko, ngaandi ma no hisi. Merci. Yo Allah rokku mo cellal. Amin, amin. Konngol mbayniigu. Ok, a jaaraama, Ba Mody. Mi kam ko adii fof mi duwante. Ko duwaaw tan min njogini moɗon. Kon darniiɓe leñol. Kon darniiɓe ngannduɗaa hoore ma, ɓamtaare ko ɗamri fof. Parce que mo wi leñol Pulaar, accan Sénégal, accan Mauritanie, accaani Gambie, accaani Mali, fof nani partout nder Afrique. Ko ngonɗaa e dow mum ko, amin njeeɓ ma, min mi ɓooyi yiɗde arde ɗo heen. Malgré temps uji ma, a wi Moussa Sow metti yiide, kono mbi sikki ma hayano ma metti yiide. Donc, mi weltiima émission o. Yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴin battane ɗe. Kadi ngannduɗaa hoore ma hokku ma cellal juutngal no feewi. Ko ɗum tan njogni, mi jogni ma ko duwaaw et merci aussi pour émission mo ngonɗen dow mum. Ɗum noon, jaaraama no feewi. En njetti bani men debbo, rennduɓe mecce fof ko haa fasɓe, ko Hafsa Diallo mo Donna e Maawo Saare Buulel. Ko kanko woni sabaabu o, ko wonaa ko ɗum en ndenndi e dental yiɗɓe professeur Mary Teuw Niane. Merci. Ɗum noon kadi ne koko ɓooyi. Kono eɗen nganndi kam oɗo mbo invite ɗen ko soko kono ko ganndo. Merci. Sabu ko haali ko ɗo ko wutteeji keewɗi ceertuɗi. So mi ƴeewi hay sinno ko ɗo bannge télécommunication, eɗen mbaawi heen yeewtude, eɗen ngoni e sahaa mum, e leydi ndi, e delle mum, to batte weeyo, ɗoon tan ko yeewtere. So en ngartii e pelle ɗe, o artii bannge sukaaɓe, bannge yaaduɓe Moussa Sow, bannge sanɗaaji, woni étudiant ji, ɗoon ina waawno wonde kadi yeewtere tan humtidinde. En njii hay piima ɗo memi ɗo ɗoon, ma woodi wiiɓe hay haama ko piima tan o fotno haalde. Ɓeen ne ko goonga maɓɓe. So ko haali ko e piima, wonɓe nganndaano ina moƴƴi, kaaldoten koye mawɗo o, kaaw walla baaba Moussa Sow, mbiyen mbo yo tinno tigi, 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 tigi. O watta hakkille makko e communication. Ko manki ko mawɗo leydi o, waaso mbo heɓtaade kanko. Ɗeeɗo golle, so tawi ko mbiɗa ko, ko noon woniri, ɗum ko golle jaajɗe, golle mawɗe. Ɗum noon, banndiraaɓe, konngol mbayniigu addani en ɗum ko Ceerno Abou Moussa Ba mo Ngenndar. O wi so tawi debbo ma diidaniima diidi tati, aan joom galle, de aan desɗo debbo o, so diidaniima diidi tati, diidan mbo diidi joyi. Diidi tati ɗi o wiɗi ko aan wayi ndiida diidi joyi, mbiya ɗiɗo tati ɗi mbaɗmi ɗi, taki mbaɗmi, taki ɗiɗo tati, o diidi tati, diidi joyi, mbiya ɗi taki mi diidi wannode tati ɗi, ko ɗum ɗo mbaɗɗa. Firti so ko debbo ma waɗiima, kala ko debbo ma waaw ma waɗde. So tawi ko moƴƴere, hollu mo moƴƴere. So hollima ko wona ɗum, hollu ɗum moƴƴere. So jooɗiima e hakkunde yimɓe, o yiɗiimo hollude, ina wiya na yaltinay ma ko alanay ma, yo taw annen won ko jogiɗɗa, ko mbaawɗa yaltinde. Ceerno Abou Ba, en njettiima no feewi, gorko mo Ngenndar Sir Boubou Diary. Tonngoode 133, ko ɗo wayni haa sahaa goɗɗo. Caggal to ko Diary Ndiaye, yantude Serigne Mansour, walla mbiya Thiat, mi wiy on kanko wiyetee jiɗaaɗo boomi, korsinaaɗo seemeɓe. Ɗum noon ko ɗo mbaynoɗen haa sahaa goɗɗo hawrude e weleede Geno. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko Djibrilu Bass wonno koɗo men. Jaaraama, Ba. On njaaraama. A jaaraama. KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa koye butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jokli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma.